caggal ñawoore jeenayo e supportereɓe sénégal naɓe ɓe pawama hitandi kaso e yobde hedde temedinayi e capanɗe jeegom kalis euro jeegom woɓɓe pawama lebbi jeegom kaso e yobde hedde temedere e capanɗe jeetati kalis euro tato sakkitiɓe ɓe pawa ko lebbi tati kaso e yobde capanɗe jeenayi kalis euro france naji goto mo iwde algérie ñawaɗo banggue mum fawama kamne lebbi tati kaso e yobde ujunere dirham kalis maroc siftinde o rewira ko werlade butel ndiyam e nder dingral fukko koyɗe ngal andinama wonde caggal kullitol ɗe kuugue pawaɗe e dow mabɓe won e supportereɓe tawtoranoɓe ñawore nde hollitɓe mettere mum en e mum ɓe gandini wadde wullitango guila e o aljuma ɗum famnaki ko ɗi kongi suuti maître patrick kabou avocat supportereɓe sénégal naɓe ɓe o ñingi sanne ñawore nde maître jaw wad menesi avocat france naji o holli kamne mettere mum e bettere mum no feewi e ñawore nde siftinde o alhaali foof ko caggal timmode foletiro fukko koyɗe afrique yuɓɓinago hikka to maroc wonno ko caggal nde arbitre jo pettital hakkude ndi leydi e sénégal hokki kippe maroc ngu penalty caggal nde o adi salanade sénégal loggol nden gam hollide mette mabɓe supportereɓe sénégal ɓe jippi nder dingral ngal e mum bonandeji teska